Banndiraaɓe Sénégal, banndiraaɓe région de Saint-Louis, département de Podor, ngare njehen île à Morphil, hakkunde maaje. Noddi ko responsable uji rentuɓe e nder Benno Bokk Yaakaar diiwaan mo Podor. Ñande 26 nduɗo lewru ndu ngonɗen, hawrata ko e talaata, caggal bottaaji. Ɓe njaɓani ko toon to commune mbo coordonnateur PUMA mbaroodi ndi île à Morphil, ndi ngannduɗaa so uumi ko Fuuta fof dillata. Maire mbo Walaldi, hono Moussa Sow. Ndokke kam noppi mon seeɗa, mi jubbana on e ko président Macky Sall heɓi waɗde réalisé toon to île à Morphil. Désenclavement to banngal ya ngarta taliiji ɗi nana ndari. O haɗaani ɗoon. To banngal diƴƴe, yeru Daara Halayɓe, ndiyam ngummotoɗam to maayo to oɗo sahaa ko usine waɗata ɗum traité, woni seggata ɗum, siwta, watta ɗum ndiyam ceniɗam, celluɗam. Président Macky Sall ko heɓi ko waɗde réalisé, jaŋde heedaani heen caggal. Ko ɓooyaani ko, ɗoon ɗo Demet heɓi ko wiyetee ko poste frontalier, woni reenooɓe ndeenka e kisal hakkunde frontière uji leydi Mauritanie wondude e Sénégal. Haɗaani ɗoon, ambulance médicalisée wondude motooji pompe. So en memi seeɗa to banngal worgo maayo Sénégal, ko ina tolnoo e pont uji tati keɓaama waɗeede réalisé. Pont mbo Hunuko Hayre, pont mbo Jayga, wondude pont Aram Ngabba. So en ngartii ɗoon ɗo Walaldi, poste santé, case de tout petit, wondude projet ji développement keewɗi, tawi rewi ko e juuɗe coordonnateur mbo PUMA Moussa Sow. Président Macky Sall ko heɓi ko waɗde réalisé toon to île à Morphil, so en limi en njuumat, ko jubbande tan. Banndiraaɓe Sénégal, région de Saint-Louis, département de Podor, oɗo rassemblement de l'espoir mbo rentuɓe e nder Benno Bokk Yaakaar diiwaan Podor noddi. Yidde nde ko wootere, ko ngam ɓeydude doole président Macky Sall toon to suudu sarɗiyeeji leydi Sénégal. Inchallah, le 31 juillet 2022. Mbaɗen ko Pulaar wiyata, ñande yannge ñiibi, yo jihe naattu e gasɗe. Région de Saint-Louis, département de Podor, responsable uji départemental mbo Podor ndokki on aadi le 26 juillet 2022. Toon to wuro coordonnateur mbo PUMA, maire mbo Walaldi, njehen toon to Walaldi. Le président Macky Sall est connu pour sa grande